julluye ca dal an joldaay makko gayetin ew sofer wi mo ala ɗum koye fewani galasa wawa jolde on te jangol noa sorne jangue amay o wi kanko dalo wurtirta ni tan ujunere temedde joyi ne pet ew allah waɗi o jijippi o joloye caggal o jolni jaadi oɗon neɗɗo moɓe tawi ɗon o kiliyano ndeno jolni ɗum oto rokki départ hade ɓe jettade ɓogge taw jangol itti balɗe makko wayre o yetti tan nden otoji jettoto ɗo ko hedde 4 heures du matin so jettima ɗon ɗon nawe jeere jippi liɗi jippinoyi joni noon o yetti tan o gaari damal galle makko tan sukaɓe ne gonno ɗon ne mbaɗa nden ko wiyete veillé ko en gonɗon ne mbaɗa veillé tan oto dari tan sukaɓe ndi hayo babari hayo babari jiidemo yo jumnin tan o sukaɓe jetti mabɓe o tan o wiiɓe jetti kam mbiyi baba min mbawi jetti o wi jetti kam ɗum nogaɓe jangol i anko jonnuma caggal o wi bone ujunere temedde joyi ɗon daccumi sukaɓe ne mbadda makko mi anda kam nde ɓe jippinimo nde mara ɓe linguimo walla ɓe mbaɗimo koye mbaɗi ko noon kam ko yeeyi mairi henaɗo kanko sisio ɓogge naɓeɓi yewtere moon yewtere ndendiɗa kala ɗo woni kala woni yewtere men so tawi yawde hetti en haade meɗen heɓde konngudi ɓoggo ruttimo e maɗa aldiouma ndiaye aldiouma ndiaye uddin micro ma eyyi wallahi micro tigui rigui koko uddino guilanani eyyi ɗum noon allah jarama jarama karallo laftoro golle ha hande mbiɗen eɗen jokka golle caggal ɗo Mouhamadou Moustapha ngoga jangol e caggal oto ɗo eten saabu yidde ujunere temedde joyyi ko ɗon kam goppumi sukaɓeɓe ne ballodira e jippinde mo min natme ladde ɗum noon mbiɗen yewtere meɗen yewtere ndendirago ha hande eɗen jokki golle oɗo kadi ko coosowo goto o wona cuusɗo korka noon no fewi allah waɗi korka got tan ñalawma gadano korka aɗandi salihaji kewɗi ko ɗon kewi yaltude duudeteɓe café en duudeteɓe ata en ko ɗon kewi jogaɓe ko wiyete probléme ko allah waɗi joni noon kanko coosowo o sen jiiɗi tan eɗen mbawi sowde inde nde hade o andiro wiyete ko ha hamboɗejo en cowat noon hoto hay goto haalam allah waɗi joni noon yimɓe taƴi tan ɗo taƴi ɗo aɗa andi en taƴat tan hawrade futuro noddinam kanko neɗɗo yimɓe daara taƴde ɗo tan o heɓli barade makko e kasuji fofoof o nangui warga makko tan o piya barade o nangui o fawi ɗum e fourne barrade nde gonja hawre futuro noddinama yimɓe kabbiri gone juuɗe ɗo barrade nde gonjata ɗo e tene e yaademo darde makko adande o turi o fayi leydi wiidemo yo ƴurto tan an kadi omo ummo omo fayi dow ndeke barrade nde wona rutde e fourne aɗandi ataye fof ɓuuri welde e wuurde ko warga duɗɗo e ataye duɗɗo e fourne tan o jippini barrade nde tan ɗon ɗo juulata ɗo e ten tan o fonno ko haftade o adda darde makko ɗimmere tan o jotte leydi e darde adande nde tan o jotti ɗo jotti ɗo eten o jippini barrade nde koto makko suukarane wonno ɗon e lehel ne waɗi nana o itti nana o tan o fiya barrade o fooɗi suukara o junniti hen joni noon rewɓe makko ɗiɗo ko nawlirɓe rewɓe ɗiɗo ɓe koye makko ndewno ndeno jottima tan joɗi ndeji fade makko ew o ƴetti nana waɗe barrade o ƴetti suukara o waɗi hen o hippi barrade o waɗini o siiwi o jari to o jari gay hen o waɗini o yari o ƴewi so safi suukar o yeeƴi o tawi wajiɓɓe ne jooɗi hay hen goto haala ha hay hen goto dillata tan o yeeƴe debbo jeew o wi en tilminino joni noon on waɗini tan fuɓɓiti o faamiɓe tilminnano tan o wi subhanallah kanko e hoore makko wiyani hoore makko subhanallah
tano hafti o addo yi o addo yi darnde makko dimmere nde don non min kam koy mabbe ndew no mi tan badmi bakkat jaarumi bangé kam min jokkoy min juula don daccu mi be non e be batta juulu mabbe boni wala bonaj e dum don non ma xaw ko ma e jofnir dara ma cerno yaaya sagidir ngel juulu mabbe ko boni wala bonan ko sow gelaaju kam dañi no mbar safa wu eda ki do kalmi alla daw digu do de yalla fa ko dum non bandira teddu yewter meden yewter dendira ko dum gonno den e jokkude golle ha hande e den dutta ko golle e on dingol leñol am bodejo biida kada yotto bismillah ma min kettima alla jarama jarama aljuma boden den alla ma yodi pewi mi hebi message ma kanga do goto do wodi ko ko ndiaye kanko o sali nande aduna makko tan ko salam alaykum do non no wari kigi de gotta no o tawi e be juulo takusan e juulo el man non ko jajjaw ya o tawi el man juuli jodi ma ay timabe jodi ma lesno tax yo o dari tan yotti jassal mako jodi e digi mam no daram do tax yo no watta tax yo no watta boy fami wonde poti gaynu di juulo ya o wudi wi di salam alaykum tan no e biti o wi bonsoir jami ngati don ni tigi tigi am bodejo Allah jarama jarama a wadi jotal mola nangal lillahi kono ha joni sosobe be ko be laybe en dogana soxna meden soxna isa nyanya bismillah ma gidele ñu allo aljuma ndiaye bismillah seydi so gido de ñu bismillah mala dum no mi salmini juri mo salmini kadi bandira be fop ko mi tabbu do hande ko jonjon nan weltare san e tabi bodo wiye yimbe be kadi mi yarle mo dum en yaa mo dum kanyum yo jarlo mi jafon en tawa mo dari en to yon tawa may mi hande mi fuddi ko mi hande fuddi ko wono minen soso be ko mi sulbe re ay hayso ni yimbe fuddani taw minen ni fuddoto min gado ewo ko wona dum ko en ko ndiaye goto jonno no mo omo yeya marchandise makko toto central park to jonno nden no addi bagage makko marchandise makko fof polisar to polisari to rokko mo ticket jonno poliso way tan ko dum gursa do makko ni jonno kanko no wata angle jonno no wi o wonay namdade o yoro holno o do kam holno no bi mo habe kalmo ko ngol gotol o yejji jonno so ni police o han on kadi o dai kadi wotto mo tikki tan o wi thank you very much thank you tara to police o wala jall police o yejji jonno no wi balla halli attin police o tan ha ha debi mo hokko gida o wi dimo thank you very much ni yandira ko Allah jara mo jara kano wili ye wili ye biyo min ke wana du kom jakti dam kom jinnam jakti adam min kam kundiyan min gundi do no chal minam no nan tigi seydi so bida wande onan kon sus be korka on gardin dum non marhaw ne waita korka seyid mangon da koy jabbade mo yo Allah jabalen dum non yo won fuddo de malade Allah rokka en kadi timminde jofnirde de kadi rokka en kada hawride nyalawma meden kadi battindido e nyande jundo no nyande korka ka so Allah yanti hen ko non tigi biden yewter meden yewter dendiragu ina jokki e waktuji dina kaajo ina jirlo kadi ina mbadda podde ndure kono serata eden jokki kadi yano biden wonde ha hande ko yewter meden yewter dendiragu e radio meden radio kokodi ko ha do joni ɗo gonɗen eɗen jokki hakkude meɗen e dendiraɓe ɓe ɗo joni joni noon mbiɗen ko gironajo goto eɓen goni e jama kanko gironajo noon kanko woni almami o no musidɗo jaltuɗo wirini tan ɗo ɓe ƴurino ɗo hen tan waaji goto noon ko haqqe Allah o pomani no fewi o ari tan aw yetti o tawiɓe ɗo ɓe ƴuriɗo hen tan o wiɓe kala ƴurtiɗo so tawi addani nogas ko kañum wari hoore muɗum omo laggui jaasi makko belki tan hankkadi o ari ha yesso almami tan o dari
jonnon almami wadi ni do nangge koppido en tan wadi ni wonjini wonjudu mudum tan adande giri mum potar koy gonde yeso o ñew waji o tawi yeso ngone wonji fayi giri de hankadi nan tan gojji jonno wajjo ne tummini kadi ne jakki goro tan ha gunu ko ko wolti tan wi mo nogas tan sa ala nogas tan wajjo wadi ni tan yili wore tan futtini mu giri jonno wani o membi jayba o o yiyani en haydara tan o wadi o yaatiri caggal nden o yaatiri caggal tan hawo are sappiwol gadda non ɗum tan o wi ɓurnoɗo baddade mo junngo ñaamo a ala ɗo nogas mi ƴurtoro on wi mo min har mi jam jeeɗi nogas goto jogimi o ɗum ƴurtorto mo wi aɗa ƴurto taw min mi suwa ƴurtade ɗum kay gasirta no faya nano o wi mo ala ɗo nogas mi ƴurtoro o wi mbarawmo wawi weccude min de jogimi ɗo tan ko capanɗe joyi denndu mi annda so tawi maw faam ede mbelew sikkata ko nogas tan ɓolo woni ɗon o wiye yaddu tan somi jurtimami fammin ɗon noon mi annda mbele haalde e juulu ne dagi ɗon ɗo ɗo balɗe maɗa ɗo kulɗa aɗa maaya mbele haalde e juulu ne dagi walla ko hol noon ɗon kam ɗaccumi gironajo o hannde wadda e juuloɓe muɗum wonde o kam ko jurtori e ɗum noon yewtere meɗen yewtere ndendirago ha hannde eɗen jokki girbodirde e giroɓe ɓe noon koɓe majjikiniɓe hannde abdoulaye giro ko naɗɗo e ladde en jettiɓe en jarima eɗen mbiya yo taw ko jambolo tan jaggiɓe gona hewɓe luutede jewte meɗen ko hono noon kadi jettirten on mo ganduɗa ko laminarɗo kaaliɗo kewnoɗo kadi arde kadi teltude en e nder jewte meɗen e kala ɗe mbaɗaten e yewtere kokori ko ko hono noon Moustapha Diallo Ndiaye e dendagal bandiraɓe en jettiɓe en juurimaɓe en jariɓen ɓe ganduɗa kadi ko hewɓe tawede jewte meɗen haysoɓe tawaka hande ko noon jettirten ɓen nangtiɓe to ɓoggui to wonɓe to surtout en jettiɓe en jariɓe en juurimaɓe haysa seydou si mbiɗen holko nanguma mi anda joni joni o woni ɗo etene ko hakkude ciisiwo goto hardani ciisiwo hardani e coosowo goto joni Aldiouma Ndiaye nam ceerno mawɗo ciisiwo hardani ne woodi minen ga etene siisiɓe siisiɓe amen foo ko noon min mbiyat ɗumen aysa seydou hannam fo ummi ere siisiɓe waalo min jogi e a jarama e ceernam jingi ala comme cikkitiɗo Aldiouma Aldiouma ala mi sikkiti mi sikkiti eyi gelaji eyi ɗo golle jokku golle jewo samba sambal gamci kongo Aldiouma a nangama Aldiouma mi yami tiwade eyyi ɗum noon mi taƴa ɗon tan mi ruttano musidɗo meɗen Samba Samba bismille maɗa wallay ceerno Yaya ka jontaɗo ceerno Yaya ka jontaɗo mi weltanimama yami tefu bobe ma amin amin ireemo moƴƴerallayma seydi yettode Samba Samba dia o ko dia diam ala yettode mi salmini dendagal bandiraɓe mi wiya on kadi jurno ɓuuri lewru ndu ndu tawi ene jaam yendu ɗaccu ene dow jaam yo allah hokku en kadi tawede oɗo saaha muɗum en calmini dendagal hentiyankoɓe kokori ko joguinomi ɗo enna ko liili o goto e coosowo goto alo oɗo keeɗi oɗo nana amin nanma tigui amin nanma seydi dia liili o goto e coosowo goto coosowo o o wona ko ñamlotoɗo kadi o wona joɓo o liili o on noon kadi ñamliɗi ɗum fof koko yoɓata tan joni noon liili o noon kanko woni meccal makko ko awa e coosowo o ñamlimomo o namdi ɗum holde artirta ko ñamlimo ko coosowo o haalani e o wi ɗum so délai o yontide ka gaddo coosowo o wi a komi gatto coosowo heeɓi ko ñamluno ɗum koran joɗodima en o namdima ɗum hawa tampi talima ewa coosowo ari maro ni yiɗi taccude nde faata oto bangdo mo jogui lan o felliti ponje ɗum ɗo ne tumde ɓe cippiri guila hedde goral ma e haaɓe janoy ndiyam ɓe muti kamɓe ɗiɗo foof ɓe ɓooyi toon ewa nde ɓe cippiti noon kamɓe ɗiɗo foof ɓe ɓaki tan haaɓe keeɓi fof foko lamde nde ɓe cippiti wonko yiya yeeso maɓɓe ɗo
ronka ande no wolen debi jukki non cioso wadi jumboy pos iti